Bandirabe musibbe teddube hedi berandabe ngurdam la roben e der ayaw men titon de TV tiagal ngettuden geno jido wado bado lato njulden e badjo uraysian kobe timorana babe njol makka njarden nene e baba beltani den bandirabe musibbe teddube hedi be lallobe e der sen men titon de TV dum non hande njiden halde koy dawrugol su yama dawrugol non eden gandi koy election local yimbe be pay le 22 janvier so Allah holam do jebi dum non sikki ala goto e ben be gandanda hore ma hande koko pewni kabirde mu men ha feewi tonto commune mo Kanel dum non en dokkat mo o inniso o salmina bandirabe ngarten e der muddi muddi namde men salam aleikum DJ Dou tiagal ne julden e tiagal ne jottuden Allah julden e nelado sallallahu alaihi wasallam en jetti yebobe titonde TV yetteral alhamdulillah rabbil alamin joddade ma do plateau do e studio titonde TV mbidi wi Adama Ndjim jiami ko Kanel addimi do ko yidde habru dirde ma golle de min gummini to Kanel faade election mo paade no so Allah jabi inshallah Adama Ndjim ka coordinateur e mouvement goto biyetedo wonde Kanel ko yeso faya est-ce que da way attendi yimbe e der odon mouvement hono fuddi hono sosa mbele ko an sosimo wala ala mouvement ene wada en rontuma ciosto o woda bu yimbe be koli ngardeno do mouvement o dum non bismillah ma hen weltare jabaade ma ngaldo namdal mouvement o wiete ko mouvement yo Kanel yar wies holnde fuddi holno fuddiri mouvement o ko mouvement sukabe Kanel nabe daribe yarliribe fi sabilillah tiagal de jurniti ndari tawi won ko lajata e wurongo be puddi wadde ko denonciation kala ko lajata be jaltine radioji be jaltine teleji be jaltine réseaux sociaux be kalde yimbe be hol tiadele de Kanel jogi de dum benni be kadani don parce que ko be sukabe kambe fof be bi wonde darade ene wulla ene wada critique ene webi satti ko daranade dum koy der hen be pelliti kala ko lajata be bada jungo e pos gote mabbe fo rendina mbudu buddidi be cipire hen ha ko lajata ko yewa fewnede hanu futi fewirde ni koy der hen be jodi be micci be bi wonde yaltinde jungo e pos nyane fof ne weli kono ko fewnato wuro ngo ko laamu fewnato dum koy on saha be mbadi créer mouvement Kanel yar wieso e 2020 e der nogasi jedid octobre 2020 ko den be mbadi lancer mouvement ko der hen mouvement o jibina dadi di jib ngoni ko Kanel kono ciatade hay goto wawa andito hadata mouvement o ene rende sukabe Kanel nabe wonbe to Kanel e sukabe Kanel nabe wonbe to diaspora ala mo falti debbo e gorko mawdo e suka ko dum woni way ko no duawni be bi ko yo Kanel yaru yeso be ngoni koy duwonade Kanel abe nanga jamma e nyalaw subay kini habanade mele odo duaw nda Allah jabato dum ko dum woni mouvement Kanel yaru yeso DJ Dou ko dum woni mouvement o labi cer ne handirten yanna hande holko tagi suka bebe subtade ma ardinde ma ya je e didon sumgoji ne handirten yanna anamdunoma kam namdal gal nané bida kam wonde est ce que ko min subi horam wala ko sukabe cupti kam effectivement mouvement o mimmi jeya ko sukabe fo dendi no bi mami ni c'était un mouvement alerte et de dénonciation ko dum wonno kala ko lajanno e wure he be mbada dénoncer tiagal mun non de min dendi min gandi dole dole il faut min naté e lamugo min baawa jeede e décidobe gede Kanel min baawa wadde ko min jidani Kanel ko koy der hen non be cupti sukabe tato e der sukabe tato be bi yomin jewtit e der yewtere de don koy den hen mato be cupti kam mino pour wawde ardanade be mouvement o e election garo so Allah jabi inshallah faade so election local Kanel est-ce que mouvement mono woni koy langa biyetedo APR wala beno boko yakar wala onon ko lundibe ne hadirten hen woni kon hajun opposant alhamdulillah rabbil alamin ko sukabe daribe so Allah be yettabe kambe fofo passage
ko sukaabe kadi be hay goto poggol wadaka e dande mum parce que hay goto be dewani be gonani e land gouvernement o be chalaaki land gouvernement o be gonani e land opposition be chalaaki land opposition kambe woji be tan ko wuro mabbe ko be independent e der wuro mabbe kala ken e lajo e wuro go be kalat kala ko futi darnede wuro go be daroto so opposant addi be daroto so laamu addi be daroto so opposant wadi ko ala e lawol be kalat so laamu wadi ala e lawol be kalat ko dum woni darne mouvement wo hay goto be dewani ko un mouvement citoyen un mouvement indépendant mo hay goto wonani ciagal mum so wana sukabe kanel labbe hen sahaji e min jiya yimbe denda yiyande denda kuccam denda ebbo wala denda tigriga joni langa goto kono jomen donko famondirde goto fof yewa ha joni wajjikinade mbodi siki non so tawi dido kambe dendi fandar e kuccam so min donki famondir tan wonen ciomdo fandare wonde ni jida ha jodi e yidde bamtude wala yidde nawrude gede de yeso hen sahaji kadi eden jiya neddo mo gandanda hore ma wonno koy o don regime mo finata wi moƴƴani o e ndro don tuma fino non wi wonde aha min de ko mi jiddo wontude mer mbele an a meedi no liggundirde e mer mo kanil o wala meedi wonde hen wala don joggi ko en relation gaji ni gandanda hore ma tigrigi on jeewi kolodade wala ala don ne kadi aussi mo didi labbitanado ni be ala be cerne tawno won ummotobe e meri ndiye wonde ko meri wodo ko moƴƴani taw kanyum en ko e der meri he ngolotono question mo pose dama woni wadi important ko kalda ko kadi ne wadi fayida effectivement min mbere wadi mbere sali njeeda hunde ngona hen jamma e jalla subah ki hide jango biya ko njeeda ko umdo moƴƴani alors ka comptable no mabini no fof parce que non gondino ton alla walli min minen no bima min hay goto min dewani mouvement woni heewi jeyabe e partiji politique kono hande hando won non ko kanelo ñori min ko kanelo ummini min ko kanelo darni min goto fof to wonno do woppi ari yidde jeyde e mouvement o parce que nandi ko mouvement woni bamtare kanel hay min de personnellement e heewbe nane der mouvement o meeda ligodade e mairie ndi meeda ligade e mairie ndi meeda ligade e gouvernement o alhamdulillah rabbil alamin ko yiyande de be jitan darne de be ji ko ngoro wuro ne foti wadede sauver en foti faabede ko ngal jabbal be dendi be badi créer o do mouvement be pelliti hik wiide wonde be do babirabe wonbe do jamma nyalam suba hekide diini be be jahata il faut be badde mouvement yo kanel yaru yeso yidi ko nawrude kanel yeso sada nawro non wure yeso yato ada andi ko nawrata wuro ngo yeso ne hadirti yana wana yidde wonde tan ngare mballe kam ne gonirmi ala sa woni a wonat mbele hande odon jogi labi chodordi di potaton wawde rewde ha so tawi on kebi odon meri mo kanel o chadele e sakende wala ko goytoto don ko wala ko biyoton wonde fewani ko endro don tuma mbele odon bay wadde dum hande holko batta min proposer so tawi dum do wadama e kanel e ndoro don tuma ma jencudi daña hen kadi chadele bennanode de made jejjire ha meda wondude eltarol e yettar alhamdulillah rabbil alamin be de sikki so min gummima darade yidde wadde politique il faut min jogo programme mo min bay lelnude pour wawde wadde convaincre kanel nabe yo ndey o do programme wa bamtude kanel alhamdulillah rabbil alamin be bima dokudo ma kassari so wima yafat botari sa jabi e jodor hol kassidari ndokir alhamdulillah rabbil alamin ko min badi kanel so mi yimbe limtum do gasata holko badon kanel mi halnima na non mouvement badade créer der 1 an holko badon wadde avant 1 an o mouvement o hadde mum jabde nadde e politique wi d'abord ken wana actions ene wada des actions citoyennes suba fo momin pini min jiawo ko laje wurongo adi koy forage de forage amen pani jodi do lewru election 2019 ak salari kanel te ko forage ne pani jodi lewru min jartandi kambe politiciens fodo be birti he gotoma fewnan forage ko minen nani juude e pos buddidi butete hamin gandi ko bone forage o min choodi materialo min pewnir forage o poste santé amen sa yigi ton hande ma taw poste santé o biroji fuf ne bada climatisé dum ne ko Allah e amen ma taw materiel medical ne adda ton dum ne ko Allah e amen hande ndiyam wuro amen amin jogino ciadele to bangi beeli wuro ngo surtout to natir wuro ngo nde min ngari min jiidum min bi dum don hersinde te natir wuro ngo poste santé ko don woni min pini subak alle wonde ballo min dañ accompagne a société goto walli min min dirdum ha diri heddi tan ko pawa goudron jaa haajum ko limda do ko kay firti wonde kon on gonani e der galle mairie o kono ena wayno golle mairie di ko non ngoloro
dum ko sede hen gasani to bangi education ecolaji amen to jita do hande ecolaji kal table ban mu jida des ecole mo nada en jogi problème table ban min bawa danje moyen sodde table ban kono kal table ban keldo mamin nandirto min choodo wisuuji min bisa ha feewa won saluuji di classe di min ngari min tawi perango ko dakkiti halabe ha wiccer min choodi sima min badi hen kaaji min mati dum ha feewi le hirande fof amin bada fourniture scolaire mo min dokkata sukabe to bangi social de covid o wadi de min dendini ko buddi buuter bunnay kalmo dañano mo lamgu feccuno hebano min badi fera hebi hunde gede godde wurongo vraiment sukabe be ene dari on bangi hay merone andi sukabe be ene dari on bangi abe jidi wallude wurongo abe jidi wurongo bamto kono non be dañani mawbe politiciens wawbe wallude be hande hando be pelliribe bibe cioklani politiciens bare kambe be mbayi wadde dedo gede abe ciki so be darima kambe koyma be mbayi yultude hujjaji kanel nabbe koy on saha non be noddi erango kanel nabbe fof de ngara ndaroto ciagal odo mufuma mballondire e mabbe ko jolfu yorgo wedd gis bokuti amba yaade kanel be jewa holko wada ton holko mufuma wadi son dido de o jamono be nudo par rapport e jamonuji gonodi ton be ngande exactement be mbada la difference be ngande holko be do sukabe liggi voilà e adanni so tawi a jodake jappere ade heewide ciadele miskinebe dum meden gandi dum don ma watta janka bilanka fere fonde badda pour jodade de jappere de ma wat fere ne jodirda e jappere de kono heewi hande wullata hebe ha nanay so tawi jodi ma e jappere tan njejjiti miskinebe so tawi jodi ma climatiseur en wutta so tawi jodi ma ene nyaama gerto dum en so tawi jodi ma ene jola autoji men haadirti yana so tawi jodi ma kala ko jidi wadde ene badda ngonanto ton ko koyo men e posuji men dum wadi non ha do gandanda hore ma furonkobe e be ngama hay jettude carte mabbe be jabe ngotoya ngam ko be cikkanno ko e ko be jidarno ko wona dum woni ko be jiyata est ce onon ne wona e don pele jidon jettude yidde tedanade tan ha heba so tawi hebi fetalal gore won mi weltima e galdo namdal on ko kalda kadi ko wadi important neddo su jodi ma jappere ene way wazi yide cadele yimbe be parce que ne woddi be dal dano e politiciens gor nyanden o kam saidi andude cadele wuroma wala cadele leedima yebre vie de presse o isaaji buri en hewdo ko cialel tan kalte hen dum tan yoni yeru so tay rono naare réseaux sociaux mo wond hol cialel kanel kalko cialel sakka gonde e kanel be kali dum réseaux sociaux dum so tay tan andi hol cialede de ko an furi jawdeli cialel burdo jojjude hande e dar kanel so tawi no wonde a jodi may japperne holko gadono da rangande kanel hay darala so minima kaldas kanel hay darala c'est la capitale départementale awa naade wure hen jiya hen tali courant hormu alhamdullilah rabbil alamin wuro kanel fotirini fof inde den fotirini inde buri jomum hande kanel wonto hemno kono andiru tima ciagal kambe fof kadi be gandi dum to bangé question mo namdida kam nané o est ce que min gona woppobe min bada ni so min laami mo tam min gop minen politique mo min jidi wadde o wona bo politique yimbe ngoy wadde yimbe kee wadde ko neddo o minen ko min jidi kal diwan e der kanel daña representant kolaado gondo ton ciuptaado e der sukabe he taw kadi ko kambe ciubimo mbi ko o woni kolaado amen yaawado min representer jango so won ko lamu ngu addi ko kanko fodanta feccere makko e feccere legal makko so wadani non jango so tawi bedel din duppe taw non ko kanko pedel mum dubbere kanko wiraay ko mero wiraay ko representant men woni mo wadani fodde mum ko dum tagi min min jidi ko suptade yimbe harantebe yimbe daribe taw wana yimbe yeetebe no balini yimbe yibbe wuro mun men daranibe wuro mun men gila haydar wodani ben ngara je ekibo so ben darima so Allah jabi inshallah ko kambe gonata representant quartier ji mabbe wala representant lede mabbe goto fof waawa wadde participation mun fotirni so tay fecciama goto fof nawrudum legal gal no hanirni e der nundal so Allah jabi inshallah goto fof hebat gedal mum tawata tiya dana de le fol lamu e der Senegal so tawi ala koppereje dusoji dum ko cadele sakere gonata mbele hande o don jogi fond mo ngandanda hore ma ko fond politique mo bawdon yarude ngam yidde wadde hunde ngam yidde gollude hunde ngam kadi yidde yettorade ben be ngandanda hore ma ene damini e ben arobe mum men be question bad important pose da kam avant ko med arteni e fond amen wala kisus comme ça leddi ni jogi problème kal kalaado wima il faut jogoda fond te jogi be fond be foko buri henodo ngon koy gouvernement wadde maroko kalisi li kalisi mo jogoten budir butar impôt ko dum wadata fond politique min de ciukumi politique fota ardine de fond politique for adener ko vision politique for adener ko programme so tawi a addi dum yimbe be jew programme e vision mo gaduda o mbasa jewde addude hol coopérative gaduda so tawi non ko coopérative jewra leendi bamto taw
parce que wonti ko corporate ponnodo wadede investir en der leydi he ko den gaddere badere campagne politique badere passer passer ne bonne jangou kadi duttudene zero bamten yiliyade corporate no ligorden alors den corporate ponno ko moftete so tawi jomun wadama itte totte wiye ko nimi jidi ligorda e programme mo gadunda o faade e corporate yara non minen to amen ko min sukabe ala dewdo ciagal amen hokko min budditi koy dole amen min konti koy alla min gondi koy alla min konti te so alla jabi inshallah alla tawran min ko min bami wadde ko laamu meeda wadande min hen bujoy te kalku min badi so tawi a wadi bilamu ma andu ko kalis kewdo wada do hunde ara wadira alla ma alla tawra hen tawruma en fur wadirde ni de min badar ko min badar kanel ko min gandi societe min ciusa noddedu ko nande alla andi ko min badar ko ko mojjere alla ko mojjere wurgo alla tawri min hen societe tawri min hen wemnani min gede de hadi hande region de matam en satti hande don do yidata hebde hen level law taw tigirigi ha joni weltani jungo wala weedani jungo badone honorable député farbongom dum hande peut-être no way taw koko liga kanko liggi dum don kono hande won communeaji kiwdi en region de matam hande wonbe ton meruji be ko kanko lamini dum en ton wonbe gandanda horema ko holabe gonno ha jehi cikki wonde ko lammi rokki dum en waji umare kono non no wela darade e dadade e umindum no umindum en mel hande so farba ngom wiimo wonde adama wat fere ngara ngolodo day amen mela da pari wala parai a pose kam question kadi mun jinmi jabaade farba ngom so noddi wi yo ar mi ngolodo so tawi koy bamtare wurongo so mi salima ko mi just so ko salaare tan kay parce que ko mi de sali neddo ko way wonde fof min chaque fois mbeda halmi ko neddo gandanda mais nane a wi wonde politicien ji gondi do hen ni yimbe je ha mbadi chronique ko corporate woni ko jomen dabarane haydir nane te dum do galam halum hala wonde regime Macky Sall ewo dum kadi o sisu tawi be nodditi ma do gollodo men est ce qu'on a yidde tedanade le fol lamron tagi wana gollodade min mbedi ha benenam dum le fol lam o wi ko yo ar yo mi ar min gollodo bi mami so tawi gollal gal ko e der bamtare wurongo parce que won ko wadi wuro makko ko fayudini ko kalis makko ko kalis lam ko allanti mais l'essentiel ko wadi ko ko dum jidmi kala politicien wadu dum en der diwan mu wasa fadde e Macky Sall sede mo jogi dawo e ko danja e lam ko ar feccu dum e wuro ma farba ko dum wadi so tawi won noddi min wawde wallidi min e den golle so min salima ko min jasp parce que sous tawi ko wurami min jidi wallude o do alhamdullilah rabbil alamin won ko walle wuro mun men o mo way wallude min ko min digoro wuramen ko min ballondir hen woni kanko woni opposition wona candidat APR mi monan candidat APR ala mi so tawi o noddi mo pour ngona candidat APR dum mi sikkani so tawi mbede hebo dum deja sikkani nono as do do ala sikki a yenenta tan walla aussi biya ham a ala lalti dum wawa rawon minen so min gonanno candidat APR min padat Macky Sall hawa police mum minen min badi déclarer candidature amen ko fori wadede hen e ko fori yaade hen fo amin dari hen gile joni min padane APR min padane Massamba min padane Nodem hande do gonden do de eden molal lam won ko jogi kadi aussi moni di teddanade lamu kala ballata lamdu eyo hande so tawi farba noddi mo telephone coup de fil wima wonde aha Adama Ndjim mbodo yidi ngona candidat APR ton to Kanel est ce ada pari wala parani de pudorden halaka bima mimi wonani ko mi badado so tawi o noddi kam mami rutto e wajibe mi wiyabe far waji to don decision dum ne labi cer Allah ne andi mi jattara hay decision goto dum ne kadi wana dum do tan gede godde nan don mbede namde hen ko heewi kono won non ko mi ciuptaade der yimbe mi ruttorte ben tan mi halde munu men mi wi dum en kaari wi ni holko pam don hen ko be jabir fof ko dum watte e ko non tigirgi ha joni ko candidat mo gandanda hore ma ko election locale tonto Kanel gonduden won mo gandanda hore ma woni coordinateur Kanel ko yeso faya wala Kanel yo yaru yeso ne hadirta niyan dum non sikki ala kanko woni Adama Ndjim Adama en dutoro sede tiagal nane a halino wonde ko puddidon wadde e der Kanel dum ko realisation gaji batti fayde te ko mairie fono wadde dum ko non bada est ce ko odon jogoni Kanel surprise par rapport aussi ender odo campagne payado ko bawoton addude ko gandanda hore ma Kanel nabe en bawo tumnade hen hatto ton level law ko ni don wadde so me hali ke natti wonde surprise surprise parce que ado firti wonde ko hol ko wonde surprise so tawi a hali a wadi parce que hande politicien ji kewdi ene gadira wonde joom halal kono ko halal ko wadata kono o hali o wadi no minen vraiment o betti min parce que o yani wonnobe do be bayni ko hala e der hala woni don
bismillah dum kam ko bawmi halde do fof mi wadata dum promesse électorale parce que mbere hucci de bandamen mi ndara dum en taw dum wadani amin jidi so Allah hokki min wurongo changeu wurongo changeu wurongo e fannuji kewdi hande mo hokkuma yiru dabbo cokla kay juddu di jeddu heddo adara balde didi wala balde tes e kay juddu dum non ko rafi entre Sénégal te ko rafi bembe fof safruti hande so tey fo wadama informatiser nani dum en der machine dossier ji fo madame classé so ari so wiyama machine tak di jeddu to jibina e rudumina fo ma ante e der minute gorata way wonede kayit kono ko suka mbay waddu mawdo wanda machine ko dum tagi yimbebe il faut mbada changement dok suka be sens e on banke hande hukuma yeru dabbo ko fouta commerce fouta no lohi sa jewi ko jolfe buru wawde commerce be de hukudo do yeru ko addudum parce que en ngala garantie darido bawdo wallude en ha ciusen yaade banke nyamloeden kalis ko wayno wuro hande comme kanit hay tit fosse gotala min ko impo de me ligoto donc hande dum min ko gatcham e on banke kono non maro ko mi donkudo yidda men hande ko wadde kanel lotissement darido goto fof daña galle mum commerçant jogido galle mum fof mo gannanda commerce mum lohi wawa sous de banque wala sous de netto hono mum lubudum kalis wada renforcer commerce mum hande amin jogi bloc opératoire bado fonctionnel damgo fof ala hôpital ala robaté opère damgo fof no fotiri tugan ma tan ko sintian ha bonji kal nyawdo so tampi nawte ko ha wursoki bonji de kam ko cedele me ngondi ron ne tawno kambe be jogar ko bulli e dum fof kambe andi maro peut-être farben ma nan kala dum ballo be so Allah jabi inshallah mais be yidi kam famnu dama tan hol ko tagi neddo nitte ko foti non newe ha wursoki 23 km de Kanel alors ko blogo kal ko foti wonde ton matériel ko wawa opère neddo nan ton hande yidda men ko jewdo ko buri yaccede ko yawde e yaccade avant même les élections wawde danje médecin parce mi ngala médecin goupiro amin jidi amin koyde mum amin e jabbal mum yidde danje médecin bawdo wallude min bele blogo wada fonctionnel hankatini kal tampudo so ittama bonji tawor kor Kanel do haadar so wodi wona ken nawe ha buru so wala matam tiagal kay min perdi hay hôpital mum mi ponno hebde anyam ni jogi hôpital matam ni jogi hôpital wuro so gene jogi hôpital dido département ji fof tati dendude hay ranere jogi hôpital Kanel ala hôpital département Kanel fofu fotiri dum da ko fayida mom min jidi darnaade ko buri yawde yaccata hande Kanel wuro ngo woni ko les hayre kal iwonde arnde so ndiyam dam heewi hay goto yaltata amin jidi wad assainissement burdo yawde yaccata mbele so ndiyam ari bennat nyallata don wure hande Kanel en jogi walo yimbe be no pori wadede formé pewne ndanyo no mbawi remirte hande eden jogi cadele dido plafonnier jidi jira do ayira bi furan ken wada ma yi hubere yonde der fouta kono noddoyro ko tiagal wuro wi joomum yo ar fewnanami hande min jidi ko formude sukabe den metche mbele be mbawa dum jango wona metchal mabbe so tawi Kanel benni gure pawido don jiddo wadede fof joomum warandum Kanel waawa feedo dum hande sukabe min fof naate Jakarta hay goto mabbe ala permis no be dogirta c'est dangereux min jidi ko wadde le plus rapidement possible wallude sukabe danya permis ci mbawa ligade min ciusno sukabe be les banques mbawa danje des tricycles parce que buri wawde ligade enena wa yimbe enena wa bagage buri moriyol gotel mbambande do tiagal adode wi a tout moment do way gagnate ko dum woni ko min dartata sukabe hande ko min dartata ko sukabe amen wonbe do université min ballabe be danje des relations avec des gens be mbawa danje des stages hande amin jogi fedde mawde nana France amin jogi fedde mawde nana Amérique amin jogi fedde mawde nana gure charide etijaja men nan do pour dañato mbali ko problème alors ko benne mbawno e der budgetji munumen lijite wadé on programme darido mbawa walude etijaji dañato appartement darido baade mirindi ko yobata ko timmata appartement jobata ko mi jobata ko wajjitu appartement 1 an donc ko den tiadel min jidi darnade min jidi ko rewbe nana mbada formé ene jogi formation ngaji mum kon ala photo mbawi ligade formation parce que mbada ka formé holto be mbawi danje des financements mbawa yade hen financement ji garoje der département ene ngara so kadi ko matam kadat Kanel hay dara hebata hen min jidi ko fodonaade dido financement ji wala mairie ndi waawa jewdo e der budget mum holno wadata aménager wada de petit microfinance wa walude rewbe jogi be formation ngaji mum ha pari jewa no danyir ligolaaji ami jogi centre formation professionnel nan don so jomu wadi formation so gasni jodor wala restauration wala tailleur machine ko 150000 hay so ko mairie wallunoma o dany machine goto mo waawu uddi atelier mako tailleur ko dum won ko min darta ci e programme goddo e goddo e goddo e goddo e goddo ko mi waawa gasudo e der machallah hol erangoma ngo jogida e bibbe
commune Kanel nabe e kadi hol ko biyataabe e kadi hol ne jiddaabe jabboroma an e mouvement ma machallah eden gandi boyera campagne fuddo yettar Allah alhamdulillah hande je profite de l'occasion tiagal ne man mami remercier no bi mami ni e yango titon de tv noddu de diaspora ko kambe ngoni tiagal leeti ko kambe lamine makissal kambe ngoni tiagal leeti te ko kambe bay lamine so Allah ndebe noddar bes nguji mabbe gondiga be kalde mum be jewrude mum be ganda be do sukabe ko ummini be ko c'est quelque chose de sérieux wana fijirde wana funti be weddobe erango ndebe ballata min e ko min payiko ha Allah walla min min danya hen dam sugane weli haldude hande min ko min sukabe so min pewnani abe mbay tawde min to min jodi do be pojami be bi won non ko biino non ko won badani kono babirado sa wiar wi dum non sa rena de mbira ko reno ko jinnaado ma min ay gormi ngonani jinnaabo ko dum woni avantage e oro mouvement yaadude mum parce que ko sukabe bolbe ngoni hen suka burdo mawnude so heewi dañana hay juubi chapanay pawdi donc so tewi a waawi yaadude ben sukabe e liggodade mudumen jango kala ko badani ada jugi duro ada susi nade piadu parce que ko suko honoma kono ko babirado sa nari wi'e ka jinnaado hay sa haali wi'e wara hal ka jinnaado ko jinnaado ma donc yo wari ko musma kadi munya duubi jo duubi joni metti munjide diji du non be di waajade yimbe be on bangé kanel nabe de battar hakile mouvement o be ganda odo projet wana projet politique wana projet jewde poste ko projet juste ummaade yidde change du wurmu yonti wuro ngo change yonti kanel bamto yonti kanel burtato yettinodo tagal ko hurti bra ko dama yero hande dabbo dabbo mi yi nyanden hor fonde men da sadan diwana men o sed hor fonde cili bu mo nyago don hedde jabo wona hor fonde hawre splito men da sadan diwana men o sed birti mi pom ko hunare jaltuno daane mayo den kanel kal daane mayo ko garaw rawar ko sori ngo rewa kanel wala rewa kanel so tewi ala ndiyam ara kanel kanel wono karafour birti mi pom goddo hor ko jere hakunde hor ko jere e hunare timman he 3 km te po jidi fo be mbi be ngi wato ko désenclaver wonbe dane maabe cerno wona bonante alors ko hakkunde soringo e kanel ne wawno wadde pom so wadi don pom bele wonbe dane maabe baawa yaltude donc ko pour wiide ma tan sukabe be yonti hande dane maayo je félicite dane maayo darido ha tali o wada nan fudda vraiment mbi félicite sukabe be do daribe yidde yaltinde leydi ndi yidde yaltinde diwana men surtout minen bangé damga to min goni do vraiment min goni koy ngaska mais alhamdullilah sukabe pini ndarima yidde changeude te ene joga jiki e yakare so Allah jabi inshallah odo election payo ma wot ko changer inshallah rabbi so Allah jabi machallah inshallah e der odo election garo ma wor ko changer dum non ko Adama Ndjim taw non ko candidat election locale tuntu Miri Mo Kanel dum non en dokal mo tan e kongol mako batini ngol der buddi buddi emission o hala kadi aussi o wayno bandirabe gedal gongal di malgal kadi ado ay rokirde tongode ne gandanda hore ma kala biddo kanel la juste yi yidi jokondirde ma en way rewdo don jokondire ma ne handirta ni hen taw non ko do e der chaîne ben titon di TV e ko weltare tiagal joddade do e ma yewride ma tofate programme men ko weltare aussi haldude e la diaspora parce que medandi titonde tv ene heda ene watta hakile to bangé diaspora ko weltade aussi haldude e sukabe kanel nabe particulièrement yewobe titonde tv e yewobe émission odo to way wonde resu mbada abonné kadi aussi mbede nyagobe ne badara abonné te be badada abonné inshallah rabbi so émission yonti parce que mbede andi ko woné mouvement kanel yar yesko ma yuru gitama inshallah rabbi so yonti machallah ko wadde me remercier wadde remercier le technicien wadde remercier kanel nabe fouf wadde remercier yebobe titonde tv donc amin jattala de hokki min dole e bawo ko amin bay jodda do haldude ma amin nyaako Allah ko faya ko ya Allah hokku min woni min fof ya barke Allah taw ko burala bamtare der wuro kanel assalamu alaykum wa rahmatullah machallah sondoni ko do kono hakkilimo woni ko les ne tawno ko nyamate ko yarte ko fof ko les tawete non fulbe ke wiide kono non so tawi ngamri cukolel weli ko yimum jage balabe ne dimbina ne haydirti yana dum non en beltonto don on mo ganda ma kanyum woni he keddo tonto karaleje towde dow dowrude de
ya Musa Sisogo kanko woni deje gollone haydirta ni yana kanko woni tonto camera to dum non sikiyala wonno invité men ko gido men sehil men musido men mo gandanda hore ma woni Adama Ndjim taw non wi wonde ko candidat dum non sikiyala bandirabe musibe tedube hedibe ne tawno ko kanko hali wona min hali kadi aussi dum do ko archivre ko yodi ala e ndaranam non fulbe ke wiide ne haydirta ni yana so tawi dum benni non continue wadde partager modon abonner modon like daccenen commentaire djumon ne tawno dole dingu ndiyam dole fulbe ko pulagu ne haadirta ni yana ha jonen beltan ton sponsor men Gepard marketing kambe kadi aussi e benen mbade hen golle djubude djumtude paydini ko sponsor officiel dum non bandamen teddube musibam horsube inshallah mawnji numero mako telephone less dans ce cas kala hen jiddo jokkondirde mouvement mako onon besugo kanel labe taw don bawo jokkade o don numero ne haadirta ni yana dum non bandamen so tengo tar hay no don jarrodo ndiafo tengo wi ben gando ko geno goto mo senar wodir kono non mi yejita baddo sababu ha mbawden jokkondirde woni Moussa Nia taw non ko labbo jontado ñeñu jontado ne haadirta ni yana dum non bandamen teddube ko dum wonno emission men do bangé dawrugol dum non kala hen cioxlulu rewde e o do emission ene waawi tigrigi jokkondirde men numero men service commercial on non ne haadirta ni yana dans ce cas so tawi noddi en tan en kaldi inshallah ne do na waawi arde baddene mum emission halana en hol programme uji men halana en hol ebboji men kono non continue wadde abonné e der tizone tv ne tawno programme uji mon ma ngar joni joni so tawi Allah holabdo haaji on jaram.